Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓeyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka altine hannde e caggal nde min jooɗi balɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa min koccodirami e moɗon wadde ko yewede tan min ƴefti hen ɗum noon no subaka fof goto fof salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna o foof ha oɗo rafi wawa hollude en caggal banimon Debbo Aissata Ndiaye wonde bonum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma tigi salmitama Aissata e subaka altini moƴƴo malaɗo o yama kadi altini moƴƴo malaɗo salmitadema e weltanadema no fewi no mbiɗani kadi aussi ko yewede mawde nde kebɗen e ɗeɗo balɗe ɗiɗi caggal nden kuccitani musidɓe meɗen sehilaɓe meɗen kono kadi ɗoftoɓe en duusoɓe en e kala subaka ɗum saabi noon en gamata enen e kala subaka huccidde mabɓe kono kadi e jogade weltare e weytare wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam ko ɓuuri tengtude hande ne jiiya ko ɓuuri tengtude Aissata ne wayno ko mataw sen belamnodiren ɗum supkanji en tout cas par ce que hunde koko jiiɓi dal goto foof tan ɗo hakkille muɗum ko fandu almudo gasi ko ɗum fandu almudo tigui a jarama goto foof ne wayno to tolni tan ko ɗon tigui yuliri gam hebde kabaru ko habri e oɗo subaka hande noon tigui wadde jayde enquête udditadama ko noon tigui nden noon jayde wi ko haare gam haɓade oɗo boros covid 19 ɗum ɗon noon ko vaccin manam tan ñakko ngo ganduɗa ngo hande addi tigui hono gulali e lokali kono kadi e miijoji ceertuɗi saabi noon jiiɗen ko photo mo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall wondude e photo hoorejo Dowla Gana hono Nana Akufo-Addo mo ganduɗa kam tigui ardi Dowla Gana e oɗo saha hande ɗum ɗon noon jayde ni sifo ɗum ɗon nde wi tan ko tweet goto manam ko message mo mawɗo leydi ndi Macky Sall ne wayno wanno e hono page muɗum Twitter gam tigui haalde oɗo vaccin mo ganduɗa o so tawi o yalti yo adde kono kadi e webtine manam waɗe ko wiyete ko hono gratuit dendagal leyɗele ɗe kala mbawa hebde vaccin o basɗe e ngal manam joguiɗe e basɗe kala ɗum ɗon noon saabi jayde wi ko on ɗon tweetde addi ha joni hono konngudi tawi ko jabodirɗi walla konngudi ganduɗa ɗi ko jabtodiral hakkude naggoranɓe Macky Sall ko nonne kadi walla naggoranɓe yiɗɓe oɗo vaccin kono kadi eɓe ganduɗa ɓe jaadani e vaccin anti covid 19 ɗum ɗon noon kono jayde wiide omo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall kam e Nana Akufo-Addo mbo Dowla Gana wondude e Cyril Ramaphosa mbo Afrique du Sud kamɓe kala oɗo saha hande yidde mabɓe de ko oɗo vaccin ne wayno so tawi o ari yo adde o waɗe ko wiyete ko hono gratuit manam hay goto wasa yobde saabi noon miijoji ko pecciɗi e nder nde jayde witende enquête vox populi nden ɗon jayde wi ko état d'urgence kono kadi e couvre feu hani hadde ko witi ko yaaha gartaji ɗi e nder diwnoɗi ɗum ɗon noon jayde konngudi ko docteur Thior mo ganduɗa de kañum fuɗɗima tigui teskede ɗo e leydi men Sénégal e wiide makko noon no jayde wiiri ne wayno de kanko docteur Thior oɗo saha hande o heeli walla mbiyen o fusi kala ko fate banggue hono code oɗo biteɗo coronavirus o wiide makko noon hono covid 19 yo yimɓe pamde o wona rafi bawɗo rabde hono no yimɓe mbirani kono kadi o arti wiide wadde namde so tawi hol tan ko woni état d'urgence kono kadi holko ɗum wawi addande yimɓeɓe o arti noon e wiide makko kadi yimɓe foof ne gandi oɗo saha hande ko wiyete confinement woni yimɓe keddo galleji mumen ne wayno ɗum ɗon ala foof ko nafata kono kadi o artini ko konngudi goɗɗi so wiide wonde ne wayno de kurhuli ɗi gummi koye communication mo ganduɗa o woni tan konngudi ganduɗa ɗi ine mbayno toon to jagorgal tammingal gueɗe cellal balli leydi men Sénégal ko jayde quotidien adde nden ɗon de ne wayno arti ko yewti ko e ɓamtugol ko fate banggue hono audience uji e nder ko yewti ko e tribunal ji manam tan ñawoje e nder cuuɗi ñawirɗe leydi men Sénégal union de magistrat du Sénégal woni UMS kañum de oɗo saha hande calima kala ko fate banggue test no wiiri jayde kono kadi ɓe garti ko yewti ko hande e gonka ñawɓe ɓe ɗum ɗon de woni hande ko darni hakkillaji mabɓe kono kay wona ɓamtude ko fate banggue hono ñawoje ɗe ɗum ɗon noon woni ko uddi hakkillaji hono gunɗon gomu tambigo kala ko fate banggue ñawre leydi men Sénégal saabi noon jiiɗen photo mo ganduɗa ko Souleymane Teko gartude gonɗon gomu e jagorɗo tambiɗo gueɗe ñawoje hono garde so biteɗo maître El Hadj Malick Sall jayde l'observateur nden ɗon ina wayno hande arti koye gueɗe kewɗe ɗum ɗon noon nde arti ha joni koye serentago ganduɗa ngu hande ko kulhuli walla mbiyen ko mette mawɗe kay soyna e yesso oɗo goto yummiraɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓe ɗiɗi ɓe ganduɗa kirsanoma toon to Touba jayde wi noon ko on ɗon debbo de hande o ne wayno de kala ko fate banggue gurdam nattimo welde e dow aduna o kono kadi ko nanggal joom galle makko ngal tigui oɗo saha hande saabi ha tourni walla mbiyen wayli gueɗe gurdam makko kam e hakkille makko kala ina wiiri jayde ko na ɗum ko kadi ne tawi hen goɗɗum ko alerte manam tan ko kulhuli kono kadi ko erago dendagal ONG ji tati ɗi ganduɗa
ɗi hannde kolliti heegede mawge ina soyna ɗo e leydi men Sénégal ɗin goomuji noon goni PAM kono kadi e FAO wondude e UNICEF kamɓe kala noon ɓe kolliti wonde de ko tolni hannde o e ujunnaje e temedde joyyi e nogas e jeenayyi ujunere pawɗi temedde jeegom e nogas e joyyi tawi ko galle ina kay ɗamina so renaki ma keeb ko yuti ko e heege tawi tekkirondi ko oɗon boros biteɗo COVID-19 jayde las quotidien hokki konngudi oɗo subaka hannde ko 13 fayi ɗum ɗon noon jayde wi tan ko ɓamtugol ha joni kuruɗi ɗi kono kadi e jaltal o mo ganduɗa ko Ousmane Sonko woni ko jabti kanko ɗon debbo ɗum ɗon noon e wiide makko de no jayde wiiri ni o wukkiti hono gongaji makko tigui e wiide makko noon o adri ko Ousmane Sonko won kay ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe opposition kañumen oɗo saha hannde goƴaka hay hunde so wona no ɓamtiri dawrugol mumen kono kadi o arti ko yetti ko holko kay foti libde oɗo rafi eɗo e leydi men Sénégal ne wayno ko les gestes barrières no wiiri ni manam tan ko yamira ko yo yimɓeɓe mbatta kono ɗum ko noon kadi o arti e ɓamtugol kuruji ɗi ɗum noon koto banggue hono petite enfance o manam tan e jangde tokosere nde tawi ko sukaɓe tokosoɓe wiide makko noon oɗo saha hannde eɓine tigui e miijo gam ɓamtude ko yetti e on ɗon fannu caggal ɗum ko libération kono noon tigui nden ɗon jayde e hello muɗum arawanigu ne tawi hen less oɗo rafi coronavirus tawi noon ko nokku mo ganduɗa o ko biteɗo foyer de fete ñebbe manam tan rafi mo ganduɗa o kay feeñino toon to diwan mbo hono Goudiri tawi noon toon to diwan mo Goudiri tigui mo ganduɗa ko nokku biteɗo fete ñebbe mo ganduɗa noon holitama wonde ko tolni 49 e jeegomo tawi ko ñewnoɓe kañumen de celli e nokku biteɗo hono makko nomba ɗum ɗon noon kodi jayde arti limore wonde Dakar di limi ko tolni e 150 tawi ko kesso wonduɓe e rafi ɗum noon ko e nder balɗe ɗiɗi ɗe jewtuɗen ɗe kono kadi leydi ndi limi nogas e jeego ɓiijo tawi ko keddiɗo e mborosoɗo ɗum ko hanki waɗi kono ɗum ko noon jayde arti e ONG ji kewɗi walla mbiyen e nokkuji kewɗi ganduɗa ɗi ko gollorɗe mantiniɗe pawa juuɗe caggal nde tawra ina dokkiri yimɓe autorisation gam jomumen mbawa yirlade e nder leydi ndi ko jayde Le Soleil adi nden ɗon hannde arti koye ɓamtogol walla mbiyen tigui e yidde ɓamtude ko fate banggue faggudu leydi men Sénégal ko noddirte ha joni oɗo PSE woni plan Sénégal émergent tawi noon ko post COVID-19 jayde nde wi noon oɗo saha hannde de koye ngal ɗon tabal wona gam tigui ɓamtude faggudu leydi men Sénégal ko photo Amadou Hott tambiɗo kala ko fate banggue koppareje kame e ɓooje hani e jokkodire woni e dow ngoɗo hello witengo Le Soleil jayde stade uddata damal ko noon tigui jayde wi ko Bundesliga ne wayno de ko ɓamtugol ngo ganduɗa ngol hannde o ko temedere e nder temedere manam tigui waɗi réussir no hannirta ni ɗum ɗon noon ko photo Hollande e mo ganduɗa o ko Salif Sané saabi noon jayde ne sifo wonde ko Dortmund de ina wayno de jokki walla mbiyen tonguitima no hannirta ni kono kadi Bayern kañumne de waɗi hono ko yinno ko wadde Allemagne noon jayde wiide ko yooɗi yiyama ɗon saabi noon ɓe kolliri tigui hono lawol e dendagal jokli windere nde to banggue football alande noon kañum tigui udditi ko yetti koye ɗiɗon cahuji caggal nde ɓe ɓamti jayde ne sifo Lewandowski kañumne de o saha hannde ina ɓatti gam hebde ko wiyete ko record manam wadde ko wattuno ko e to banggue bituji Salif Sané arti gartal kamningal kono kadi ko gartal ganduɗa ngal hannde ina waɗa jikki no hannirta ni ɗum ɗon woni ko jayde ɗi pini dawri oɗo subaka hannde koɗi tonguno koni yaari Aissata Ndiaye noon tigui Amadou saggal jeero jaydeli ɗi noon en udditu eɓɓore wonde woni artude tan e ko ganduɗa ko kañum fayi laygol rafi coronavirus walla COVID-19 ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hannde noon altine 18 lewru mai ko ganduɗa waɗama e test uji tolnima e 1,770 ɗum noon arti hen ko capanɗe jeegomo e nayo ɓe ganda dañi rafi o ɓen noon ina jeeya hen capanɗe jeeyo e jeenayo ɓe ganda ina anda dabbe ɗumen e jeeyo ɓe ganda ko kawuji communautaire dañɓe rafi o te anda ko hoto ƴefti ɗum ɗum noon ko Grand Yoff goto Diamniadio goto Fatick goto ɗiɗo ɓe ko to diwan mo Touba ko tolni noon 103 celli ha kooti galleji mumen 11 kaɗo joni woni Sowétas ko tolni guila rafi o fuɗɗi noon guila 2 lewru mars ha joni ko ujunnaji 2 e temedde 5 e capannayyi ka waɗa déclaré ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ina jeeya hen ujunere
e ujunere e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ɓe ganduɗa celli ha kooti galleji mumen e kadi ko ganduɗa tolni nogas e jeegom wasɓe hen pittale mumen goto jaltinaɗo leydi ndi ɗo joni noon ko tolni Amadou e temedere walla mbiyen ko tolni ujunere e temennayyi e capanɗe nayyi e goho gone leece hôpitaux ji ɗo joni kamɓe gone safrede caggal ɗum noon Amadou hande won konguɗi ganda oɗo docteur biyeteɗo docteur Thior suuti ɗum e oɗo rafi biyeteɗo Covid-19 walla coronavirus wiide tan yiyete yimɓeɓe moftade nde jarani ɗum yo yimɓe ɓe jaltu saabu ɓe jiyani nafoore ganduɗa yiyete ina jaari ko ganda ko wayno couvre feu walla yimɓeɓe ene mofto e nder galleji mumen kono yo yimɓe jaltu jaaha haaji mumen saabu rafi o wona ko raɓata no haalirani tigi ene wayno docteur Thior ko neɗɗo gonɗo hande mantinade walla mbiyen gonɗo e teskede e leydi meɗen e ɗeɗo balɗe jewteɗen saabu kanko adno ɗo wiide yo virus o acci circulé e nder yimɓeɓe ha nder temedere kala capanɗe jeeɗiɗo e joyo keeɓa rafi o saabu ko nden yimɓe mbawi folde rafi o ha win noon yimɓe hewɓe hono ɗum amnorto yimɓe ne ndento woto daɓodirde te oɗo ne wiyete ko fanniyanke to banggue cellal ballen wi wonde yimɓe gaccu virus o heeɓa ko yiiɗi ko c'est à dire manam o bonno ko foti ko bonnude walla o heɓe o foti o heɓde e on tuma o wawa yaltude no yawiri ni ɗum ɗon noon ha woni yimɓe hewɓe kono kadi ko haqqillante ko manam ko ɗum ko neɗɗo mo ganduɗa o ene ɗeɓi famnade o rokki argument ji manam sifaji mantiniɗi hande kadi artudemo wiide wonde couvre feu état d'urgence ne wayno o yani nafoore muɗum ɗum noon kadi en gasa yimɓe hewɓe kalin ɗum kono kadi e confinement mo wi e nder aduna hande o yani nafoore muɗum saabu to waɗa confiné to hande ene wayno ko ɓen ɓuuri lorade e rafi o ko gonɗi makko jaajƴi en tout cas ene jaari wattude hakkille saabu koɓe fanniyankoɓe kamɓe gandi noɓe mbaɗirta ko wiyete ko hono recherche uji mabɓe manam noɓe ƴeewirta kala ko fate banggue hono sifa oɗo rafi en tout cas enen kam mbawɗen tan ko nande koɓe kaali ko wattude en hakkille kadi aussi daara so tawi kadi koɓe kaali ko ene wawi yaltindene oɗo rafi hande mo gonɗen noon tigui Amadou ene famno seeɗa saabu sa ƴeewi leyɗele ganduɗa mbaɗino confiné ko wayno Italie Espagne ha France foof haɗani yimɓeɓe rafede rafi o haɗani kadi rafi o warde toon yimɓe ko ganduɗa hande limore nde wawa hay haalede ɗum noon kadi ine wawi ƴewtede walla ine wawi famnade e ngal ɗon banggal saabu yimɓeɓe moftima kono haɗani rafiji ɗi ha haala foof nanama hen ene reway ko wayno hande ɗum ɗoji no wiyete kadi réseaux sociaux ji ɗi eko way noon hande rafi o dal woni ko ganduɗa Amadou hawnima saabu hande sa nani ɗum ɗo janggo nana goɗɗum nanata te ɗum ɗon addat majjere ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni ONG ji ne kamɓe ne Amadou ɓe gaddi konngudi mabɓe ko wiide tan heege ine jogori arde walla mbiyen heege ine jogori dumade ɗo caggal oɗo rafi ɗum ɗon ne won banggue Amadou ne wawi famnade seeɗa saabu banggal économique ko ɓuuri hen hewde hande koko jippi te ɗum ɗon hande pour kadi yettoyo to ganduɗa umminoma toon walla ha wirto ɗum kadi weeɓata eyyi ko hunde ganduɗa ne famni en tout cas ɗon kam eɗen mbawi famde saabu ɗum kam eɗen mbawi hen wadde analyse no fewi saabu Aissata ene wawi wonde so tawi wiyama noon saabu eɗen gandi won yolde mawde nde gonɗen ɗo e dow mum walla nde ɓennuɗen seeɗa nde ganduɗa yimɓe foof no liggorto noon e liggoraki noon kadi sodoɓeɓe no cowdiranno ni ene wayno cowdirani noon kadi ɗo coprede wonto gummortono en toonne kadi aussi arani donc noon ɗiɗo lebbi tati ɗi gonɗen ɗi ganduɗa kene yaaruɓe taaɓel en keñano hono keñiranɗen ni nden ɗon yolde ma nde feeñoyi en kalɗum ɗo mbiɗa sikki e fuɗɗode oɗo rafi coronavirus mbiɗen ma jibinan ne wayno leyɗele kewɗe ko wiyete ko hono caɗele mawɗe to banggue faggudu ɗum ne kadi aussi so tawi leyɗele ɗe kiɓiɗen caɗele tan jurtoto walla mbiyen yortoto koye banggue ɓesguji ɗi woni population wadde noon ɗum ɗon ne faaɗa eko fayi arde soit ɗo e lebbi garoji so tawi corona gasi lebbi 4 lebbi 5 ha hitande voire même duuɓi ɗiɗi par ce que eɗen gandi ko yolde mawde walla mbiyen ko ngappirande mawde oɗo mboros acci ɗo e leydi men Sénégal noon tigui Amadou ina mawni ina muusi ko ganduɗa ete woppiti ɗum ɗo e nder leydi meɗen kono kadi goɗɗum ko ganduɗa kewe nder leydi meɗen Amadou sen gummima e caggal corona on ɓe ganduɗa nani goƴe hande rafi o kono wonɓe ganduɗa Amadou hande poɗodiri e kareli nana wona e hakkude mabɓe ha adda musiba ko wayni kewi ko to diwan mo Kunun ganduɗa ete oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Suwadou Ndiaye kañum o wari ko esiko ɓe mbi e wiide yimɓeɓe tawde enquête nane lawol o ko juppuɗomo ndiyam gulɗam ha paari kadi o rutti kadi o fimo e lavabo duuso goɗɗum ne gadɗo musiba kewi koto Thiaroye kañum ne oɗo mo ganduɗa kañum wiyete ko Khadimatou Diallo kankone koddiɗo
makko Amadou juppe dow makko gosi ko hunde ganduɗa ene wayno Aissata en mbayri ɗum ɗon nandi janen tan mbiɗa haala mbimi wonde wonko corona addi kono kadi wonɓe naafi wonɓe kadi aussi ko usti ko heewi ko wayno accident ji kaletenoɗi ɗi ko wayno janguji ɗi ko wayno wargoji ɗi hono ko wayni kono kadi ene gasa tawi ko waɗa allégé manam ko usta ko to banggue hono kuule pawnoɗe ɗe oɗo saha hannde yimɓe kadi nana ɓeyɗo accirde ene duttito eko mbaɗanno guila aɗan ɗum ɗo hannde ko hunde ganduɗa nde vraiment ene yurmini fotano wonde aussi sa ha tengti e galle hakkude debbo e isum walla mbiyen hakkude neɗɗo e isum walla ni hakkude neɗɗo e koddiɗo muɗum ko hunde ganduɗa nde eɗen cofno ɗum no fewi no fewi musibaji Amadou ma en gartu hen so Allah jaaɓi ko ha ɓuuri ko enquête aji yaltini fof so Allah jaaɓi ma min garta noon hen goɗɗum ne Amadou gareten tan koye jarnude won hen e téléspectateur uji meɗen ganduɗa en mbawa yobdeɓe hande tigui surtout Aissata ko yimɓeɓe ganduɗa ɓe hande eɗen cuuɓino kewɗen wiide ni on kewɗa wiide en mbawa jarnudeɓe kamɓe foof kono kam ne woodi tan hono kala e saaha ma wolɓe ƴettuɗen mbawen tigui salmindeɓe jarnudeɓe kono kadi jarnudeɓe kadi aussi ne wayno ko jarnude kamɓe foof ɗum ɗon ko inde mabɓe tan kalte kadi ko yimɓe mawɓe ganduɗa ɓe ko yummiraɓe hen saaji ko babiraɓe huccitoɓe meɗen kala subaka vraiment ina duwo so tawi keeɓi en ɓen jettata hen hande e jarnude ene hen biyeteɗo Nene Houleye Samba Gallo Sow mo ganduɗa woni ko toon to Denver nokku no wiye Colorado ko nder dowlaji dentuɗi diwan États-Unis wondude ɓiyi ko debbo biyeteɗo Habiba ɓurɗo andirede Pullo Ba en calminiɓe kamɓe ɗiɗo ko noon kadi Abdoulaye Athie e Coumba Niang Abdoulaye Athie noon ko kañum tigui woni joom galle Coumba Niang kamɓe kala ɓe jeeya ko toon to Kay Heydi o woni ko toon to leydi France Baba Mamadou Ba mo ganduɗa ko baba meɗen kono kadi ko ceerno men duwantoɗo en e plateau e leñol ngol foof e kala subaka woni ko toon to leydi France eɗen jettamo eɗen jarnamo Amirou Deme on kadi aussi ko sehil men ko guuri koliyaɓe jeeya ko ɗo e Sénégal kono o woni ko toon to Kay Heydi ko nder leydi Mauritanie Daouda Diagne kañumne ko guuri koliyaɓe ko sehil men no fewi eɗen jettamo eɗen calminamo ko leydi France o woni Dede Ramata Dia on ko dedam tigui ko monam ko toon to Cincinnati Ohio ko nder dowlaji dentuɗi ko Hammadi Hunare o jeeya eɗen mbiyamo tan eɗen calmini tiggo ɓoyani ko dañi bébé eɗen mbiya kadi yo Allah wurnu barkina en calminima kadi en calmini hono ceerno Djiby e sukaɓeɓe kala e kuuɓal noon tigui Amadou en calminiɓe kamɓe foof en jarniɓe kamɓe foof mi yaltata France taw mi salminani mawnam debbo nan toon Funti Sall e ɓesgu muɗum foof Amadou ɗo uddirten Robindu Diayndeli meɗen en mbawa yobde téléspectateur uji meɗen en mbawa yobde yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗum ɗon ñande fof ken haalɓe ɗum te gande ko noon woniri e nder ɓerde amen ɗum noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko sehil mum Amadou Moussa an heɗenno en hande e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat